ikhtibar o humpitoma hoɗo limanegal ma tolni hoɗo peewal ma tolni sabu jawdi ndi en gandal ngal e laamu nguwen e kongu ngu ɗum ɗon fof ko desngal Allah resnduma ɗum ɗon takhafu wala tahzanu wabshiru bil jannati allati kuntum tu'adun ɗum woni jobdi Allah o wi alɓende ganduɗa gogɗini mbi rabbuna Allah ɓe gogɗini Allah gonɗingol ngol noon wonko jibinta ɗum woni peewal ngal istaqamu ɗum rewi hen te sa gonɗini tan te gonɗinal ngal no gonɗi a feewat a wawata wasde feewe ɓen ɗon gonɗin noon o istaqamu tuma istaqamu tatanazzalu alayhim almalaikatu konu Allah ngun ɗon konu malaikaji ɗi ganduɗa ñamata jarata ndesata tuuyetake ala koɗi tagira sina dewal Allah hebla ngun ɗon konu malaikaji yurmede ngara he on ɗon peewɗo e peewal ngal o waɗata ngal walla peewal ngal o haalata ngal tatanazzalu alayhim almalaika andi hunde nde ndeke wona hunde famɗu ko Allah o heblata konu malaikaji yurmede ngara e ma an peewɗo o wona hunde famar Allah takhafu wata kule mum madama on gonɗini Allah te on peewi wata kule e nder aduna mon wata kulane laakara mon wala tahzanu wata mettede kala ko heɓi on wata mettede wabshiru bil jannati ndeke noon jogdi peewɗo o woni ko aljanna tan allati kuntum mbiya tu'aduna mbo Allah fodani on onon fewɓe ɓe onon gonɗinɓe Allah peewi ɓe ko aljanna woni jipporde mon o rutti he aya ɓadiɗo on ɗon inna alladina qalu rabbuna Allah summa istaqamu ɗum koye simore ahqam fala khawfun alayhim natija o ko goto tan fala khawfun alayhim wala hum yahzanun nden noon jobdi julɗo gonɗinɗo ko aljanna tan ɗum noon eɗen ɗin ndewa boli 17 ko famɗi fof e nder ñalande nde eɗen toro Allah peewal sabu kala julɗele ɓurde famɗude julɗele jowiɗe hen darɗe 17 julɗele jowiɗe kala hen darde a jangat bisimillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamina arrahmani arrahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim haɗa du'o ɗum noon boli 17 tawiɗa gonɗini ɗum ɗo ino fiɗi e ɓernde ma a wawata wasde gonɗi si en duttoto noon ñongen haala ka tan mbiyen hono peewirten hoko waɗata ha peewen en gandi peewde ko jikku fulɓe noon mbi jikku ko wuyko so fembamane futtat nden noon ko gilande ko fuɗata ka gilande wuyko ko fuɗata ko toon woni ko fewnete ɗum woni neɗɗo peewowo o ne'irte ɗum wona lowdi mum in doga he ƴiiƴa mum o gonƴa ɗum e ɓernde mum in heddo e mum ɗum ɗo noon wonata tan ko gilande o woni keccal gilande o foti haalanede nde gilande o foti janginede yiide gilande o foti janginede haalde gilande o foti janginede yahde mbo waɗe tete hono o yahrata hono o haaldata hono o nanirta hono o yiirata ko an janginta ɗum mawɓe galle o gila he yumma ha he baaba tinnoɗen tenti oɗo jamanu hande sukaɓe ɓe gila ɓe goni sukaɓe ne'enɓe ko ɓuri heewde e responsabilité woni dongal wasde needi ndi jaafoɗon kam ko mawɓe ɓe ko mawɓe ɓe mbawi wasi ƴeftude darde mumen nde foti ƴeftude nde hen beela sukaɓe gona e needi pellet e yananede billahi gila o woni suka sa ekkiti ɗum ngal ɗon peewal he jikku moƴƴo en e wonde neɗɗo moƴƴo
ha ɗum fuɗi he mum na doga he ƴiiƴam mum wonti jikku mum mbiɗen mo ɓo noon suka o ɗum woni ko mbiyata kullu mawlidin yuladu alal fitra fa abawahu yunassiranihi aw majjisanihi aw womala tagiri ɗum ko peewal hay mbaadi mum e hoore mum no tagori ni o dari o feewi hoore nde no hucciti dow asaman koyɗe ɗeɗe ɗuman o falaki o wayi no nagge ni hen o laadaki o wayi no mboddi ni hen kono mo dari mo feewi hakkunde asaman e leydi mbaadi mum e hoore mum ko peewal ayi hay ɗum waɗi won mumuntaji ino teski neɗɗo koko feewi wona yimɓe de mumuntaji e koye mum teski neɗɗo koko feewi so tawi o woñima tan ko keɓiɗo jamfa eɗen kala tindol gotol ko fowru ndu wadduno e mbeewa ba ndeɗi kawri be'el ngel ngol juuti seeɗa kono en taccat to wattande to tan be'el ngel dogi fowru ndu sukki hen ndu doga be'el ngel doga fowru ndu no doga ha be'el ngel naati e nder saare he mañak ngel dogi ngel naato e galle mumen fowru ndu dogi naati saare nde nde ndu naati saare nde tan yimɓe saare ɓe fof giɗiɗi fowru ɓe ƴefti dabaji ɓe ƴefti goppuji ɓe ƴefti jaasije heɓɗo fof lappa heɓɗo fof fiɗa ha fowru ndu ɓocciti dogi naato e nder ladde ɗo ndu yalti saare ɗe ndu yaha ndu doga ndu fayi ladde ndu tawi ɗon rawaadu wi rawaadu an kam hoɗo koɗɗa rawaadu wi ɗum min e to immorɗa de nde saare koɗɗi wi ɗum an ɗo koɗɗa ɗo koɗɗa he ɗeɗo tagoje ɗe mi anda koni on ɗeɗo barol min ayino ɓandam ndu fof way ɓe piyimi ɓe lappimi ɓe gasi ɓe keɓno kam tan ɓe mbaɗatam an ɗo koɗɗa hono kodduɗa he mumen haalanam bandam rawaadu mi wawa hisde he ɓeeɗo rawaadu wi ɗum a was andu neɗɗo koko feewi no darori ni ko peewal no feewi sa yii o turi tan walla o woñi tan ganda ko keɓiɗo jam fo dok ha ndaɗo hen ɗum waɗi rawandu ko ndu ñangi si ndu wurtanima tan sa turima tan ndu yarat caggal jago hay rawandu andi neɗɗo ko peewa nden noon neɗɗo e mbaadi mum ko neesu mum aslu mum ko peewal ko hedditi noon eɗen mbiya sukaɓeɓe peewani ko gonga de waɗi hen ɓe peewani hay jannguɓe ɓe koye mumen kono mbiɗen ɓuri wonde responsabilité mum fof ko mawɓe ɓe joomen galleji baaba noon yumma noon walla mawnirawo kawirawo gorgilawo ko taari ko suka o ko takki ɗum ko ɗon suka o janggata peewal ko ɗon o janggata oñaare so tawi suka jibinama o fuɗɗi ƴottude ombo nana hantin ko haalete ombo yiya ko waɗete baaba darima yumma darima ɗo ɓe kawri fof ko tokkitande ɗum ƴattore walla fertade ɗum hello ko ni suka o yiyata fonde ko ɗum ni gurdam ko ni yaade tawi ko haala bonka o nanata o yiyata o nawata ko kano ƴeppeta mbo haala ɗen haalaji bonɗi ɗum waɗi ndento ɗen hay so tawi joomum en ɓe mbadda walla ɓe dugda yoɓe goppu ha sukaɓe ɓe mbirno si ɓe kawri e nder suudu koɓe mbaddata toon fof yoɓe mbaddu si ɓe punti suudu ndu taɓe tinnu ɗum sukaɓe ɗum ko si tawi boni ha boni nden noon haala ka no wawi judde kono ina wayno wadde tongen tan ceerno Samba wi tongen ɗum nde wonɗo waktu on en ɓitta no waɗi musidɓe men yiɗɓe ruttade ɗo woɗɗi ɗum noon en tongat tan wadde mbiyen dongal men ngal ko dongal teddugal